tamit ci la bokk kon nag yàlla jàppale leen bi jaahi sayyidil wara muhammadin sallallahu alayhi wa sallam barke quraanil azim kon mbir mi mu ngi noon te baatu la ilaha illa allah bandiraɓe holko firti la ilaha illa allah la ilaha illa allah ina waɗi geece tati onon wonɓe ɗo ɓe enen wonɓe ɗo ɓe e wonɓe ɓe ngalani ɗo ɓe wonɓe allah walli geece tati fof ne timmini te onon ko hen yeyɗon aɗa andi wonto garata so tawi neɗɗo yahani e witto gandal ombo wawi wiide darɗe ɗiɗi subaka garani e qur'ana saabu allah haalani rakatayni walla o haali ɗum hen arba rakati no haali hen salasa rakati no haali hen kono ɗe gueɗe fof garani e qur'ana kono noon ko wasde nande tan e wasde yurnade e qur'ana joni en mbi ko la ilaha illallah ballodiren hen kadi fof koye ballodiral saabu lamali fo ko karfeji ɗi tan woni toon walla ɓuuri ɗiɗi ko ɗiɗi dey ɗum woni darɗe maji ɗi subaka nani la ilaha ko alif lam celal ha saguede karfeje nayyi woni ɗon tusubar joni ko juulen darde poti e woni karfeje nayyi ɗe so tawi a paɗum mbiyata ko la alif lam alif wona karfeje tati woni ɗon walla ko ne karfeje tati e eɗen payi futuru dar tati julten wona ɗum woni la ilaha illallah ko ɗo gollirte bil jawari ɗo ko tarɗe gollata ɗo la ilaha illallah la ilaha illallah mbaɗanɗa zicru joni o gollirtamo ko binnut ya walla ɗo a wowlat ɗum addi wasifa ɗum waɗi hasrul jumani wowlete toon wowlete la ilaha illallah goɗɗo o ko ardu bil qalbi aleykum salam wa rahmatullah kiyadi mbaɗɗon ɗo a fiɓata ɓerde ma la ilaha illallah o ɗum waɗi mbatten hen e ballodiral meɗen e conférence men hannde ganden woppude la ilaha illallah wona hunde waɗɗinde eyyi ɗum noon yo Allah hokken no gollirɗen ɗum kadi ɗum waɗi o wiyen dental ko sembe dental ko yurmede kono ceerudal ko lepte ko loore kala nde yimɓe jiiɗi loode yo cer kala nde yimɓe jii leptede walla tampinede tan yo cer rendoji men no hannde ɗum ponno wonde ko noddandu ɗum waɗi mbiide enen ponno wadde conférence national kalde nde fuutankoɓe fof hannde heewi ko heɓaten hemnanen ɗum so wona eɗen ceeri en dendani ɓe mbi mawɗo goto o ittino noddino ɓiɓɓe makko ma ndaw totti goto fof leggal o wi o helde goto fof helde leggel muɗum ko nde o rendini leɗɗe ɗe o totti ɓe o yooɓe kel hay goto hattanani ɗum ɗo fof ko isaraji e wallodirde e yimɓe ha mbawa rendude ganda kala ko rendi ɗum ɗon hulete kala ko rendi nafat kala ko rendi kadi naftat eywa ɗum waɗi o wi en fal jama'atu quwwatun wa rahma kono wal furqata azabun wa doof kala ko addani yimɓe tampinede walla addani yimɓe loore tawata koko ceeri anani so wona no ballodiral noon en mbi joni ko heewi mahetake wona gure wona jamaji wona jumaji wona dente wona école aji wona jangguirɗe kala ko maha kala ko fewnira koye rentude ko yimɓe dentata dentina noon en dentat dentinen en dentat dendinen en dendintu dendiniren saabu wallodirde mbeta anda hay padde suji gawete toon ɗi joni padde suji so gasama a yande neɗɗo ara tan Abou Samba Diom meeɗi heɗade émission ma goto omo haala e ñebbe puuta ɗe ko wasde programme mais beele enen guynaɓe en mbawa jogade ɗo magasin guynaɓe wonɓe ɗo hen e Dakar ɓe tan rewɓe ɓe so pata so mimo guy yimɓe ne cooda
ina jeyta ɓe ene cetta mbaɗa ndefa ɗum ɓe mbaɗa ɗum goɗɗum ɓe mbaɗa ɗum goɗɗum ñebbe ɗe aussi ko noon sabu joni so heddaki so wona yimɓe nan sifa ñebbe joni nana gasa patas ma won arɓe ne gaddi otoji mumen koɓe codata ko ina famɗi kono joni dental men so tawi en dendini patas heewi ñebbe keewi en jeehi enen codata moften so yontoyi yeytoyde jeytinen koye men walla cottene koye meɗen kono noon ko ma dentinen nde mbawɗen wadde hunde nde nafa enen fof hoto hay goto yaw mbuɗu buɗɗiɗi hay goto yawane hay ko addata l'essentiel o ko ɗo moftete ɗo e moftoɓe gon nunɗuɓe wona hoolaɓe tan ɗum so waɗi tan Allah waɗan moƴƴere ɗum waɗi o wi en dental ko yurmede dental ko sembe ceerundal addante yimɓe ko loore addante yimɓe ko lepte ɗum waɗi ko heewi ko yiyete wona haydara ko yimɓe mbasa rentude tan ballodiral tabarakallahu ko hunde moƴƴere ko hunde nafoore ɗum waɗi moƴƴo e windere Allah o woni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wasiyima en nde jiɗodirten o wasiyima en nde jiɗodirten ndeke noon yimɓe so jiɗodirani garodirta yimɓe so jiɗodirani so garodirani ballodirta yimɓe so jiɗodirani garodirani ballodirani hay goto ha naftude goɗɗo on ko ma jiɗodiren ko ma garodiren ko ma jehodiren ko ma kumpodiren haajuji meɗen ɗi poɗɗen wallodirde e gan sangde goto men fof poɗɗo wawde darade e haqqe goɗɗo on ɗum waɗi kawabu ay ñanden ko kalɗa ɗo ko galle baba ndeman ko hunde wonde fayida hunde wonde fayida mawɗo ala pop ko naftorto e manggu mum so wona jiya ɓesgu ma ina goni e gonga ina darudi e gonga ina ballodiri e gonga ƴeewa gonga no e wonde gonga ɗi beltanɗaɓe e gonga o ɗum noon alhamdulillah annene yo Allah yoɓe ɗum ɗon bi jahi seydil wara mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam eyo ɗum waɗi moƴƴo o hon nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wasiyi en ko yo en jiɗodir goto min pop yo yiɗ goɗɗo on kono noon kadi sen jiɗodiri eɗen dendina min dal nen barul min mbaɗ mawlude ha min pari rek o wi kam Mamadou mbiwominam o wi an kam beele o mbawa haalde e cudduli ɗi e inɗele ɗe mimi nen barol ko min kalata e cuɗɗele ɗe e inɗele ɗe o wi Mamadou mbiwominam o wi kala nde cuddungu waɗi bandiraɓe foof ina gara ete ina gadda kono noon Mamadou mbiwominam o wi kala nde ɓe gari ɓe gaddi rendina dendinanaɗo o ƴew perte maji ɗiɗo mbo daña hen yo ana faami ko jinmi haalde ko kon ka fuutanke o wi kam Mamadou ƴeew ko rendinno ko ɗum kay o gayni bonnude ɗum gasi ko rendinanno ko kadi so rendi ha o heeɓe junggo makko haade finde subaka no jaltaɓe wini ko noon kadi bonirti mbimi ey rendinɓe ɓe kay mbaɗi fodde mumen kono dendinanaɗo o walla ko no rendiri fodde podle ɗe waɗanaɗe ɗum il faut ƴewnen ɗum hunde jaltaɓe a janggo kat komi dokkirowo ɓiyam guyna fof gari mi wiya jaltaɓe an noon an heddinimi affaire ode jaltaɓe renni ha paari jaltaɓe yaadu hen koye jaaha majjira kam balɗe ɗiɗi so yamani tan wiya min de ha hande kalis o mi yiyani mataw jaltaɓe koko yaadi hen ɗum noon ko sirru mataw heddi ko neɗɗo so yimɓe dendini ko an ɓe dendiri an ɓe dendinani an tinnoto e ko dendinaɗa ko mbasa ɗum bonnude ɓaade ka joɓoyow ɗum ɗo kadi koye ballodiral jaadi ay mbiɗen ko yen ballodir mais seɗen ballodiri kalen ko ayow haali ko tan mbasen yawtude hen birri wa taqwa udwane ismu wal udwan ɗum hay goto walta hen hay goto ɓe yo ballodir no enen dañiri balloni jaata e ɗeɗo faaɗede e ndeɗo ɓittede ballodir ko ene nafa ɗumen goto men fof dañi kew yo ma Allah walla en ko yo bonni hen ko kanko tan ko ɗinɗani hoore makko waɗi hen ko tan
o haalta go iboɓe ko gaddi ko moƴƴino kam min somi waɗi so rendinama mi tottama ɗum kam mi wawa suurade ɗum hay soko balɗe walla balɗe tati wala tubaz tabzira tabu innal mubazirin kanu ihwana sharin ayi neɗɗo hoto o fantin e bonande hoto o jogo waso ko min ala ko nafanma sabu innal mubazirin kanu ihwanu sharin te nak cheyɗani ko jedduɗo Allah de kala basatoɗo kala baɗowo yengo artatamo koye wiide ko ihwanu sharin ɗum taki oɗo alquran o arde meɗen tan ko hawwalla en ko ha dañen najaha eɗen gandi no wuurda eɗen gandi no rendira no alhamdulillahi rabbil alamin o wi en yen ndento khilaf lurondirde eɗen jogui qayid mana en jogui gardiɗo so tawi gardiɗo o haali ay min hayɗo kadi yafoto on de hande il faut mi haala ceerno Ali ko heewi min ɗo ko ceerno Ali walli kam hen 84 mbaɗa sikki wasa jooɗi ɓe taw 85 jibinaka walla ko cugi on togosol min ko nden ceerno Ali tawi place am marsa Colobane te kadi o ummi nguyi min waɗi so tawi hunde kewi nguyi normalement min somi yahan tan mi poɗmi ko jaggede min soke jorimama ɗiɗo moldaji fof guila Allah joƴƴinimo kanko heewi lomtade jewte meɗen to futto hen e khirabuji baɗɗi fayida kadi e darde moƴƴere en mbino ngari so tawi wutte ɓeydani ngari e cuɗari ɓeydani ngari tan sarnaki bondat ngari ɗum noon koko cuɗortoɗen ko waylina waɗa goto mon fof ni yiya hen ma zala ɗo e Fouta no woɗɗi walla to gummiɗa taw no woɗɗi kono noon ni no moƴƴi Cheikh Abdoul Qadir Jeylani o wi nisfuji ɗiɗi potani nisfu qalila nisfu kasir wala ɗum fotani feccere cetta e feccere so hewde ɗum fotta ɗum ɗo hande kadi sukaɓe beltima e yidema ɗum noon min bibba similla oɗa andi ko heddoto e yewtere nde ko an e ceernomo o jokkitoy fa tabarakallahu eywa non en calmini ceerno men ceerno Moussa Ali Kebe fa tabarakallahu kalɗen koye mawɗo men ceerno Ali mbimi min o tawi kam ko Colobane hoto hay goto sik so Allah jaaɓi so tawi kay mboɗo foofa mboɗo wawi yaade nguy mami aman nan ɗum seeɗa Allah mi wawa ɗum wadde saabu kanko amani o amanani kam de te kadi ko waɗnim ko komi gamanowo ɗum aɗa andi so neɗɗo ko amananima a amanto ɗum moƴƴere sa dañi neɗɗo amananima e moƴƴere sa heeɓi moƴƴere no mbatta amata e kay kono noon neɗɗo so amananima e moƴƴere ha dañi moƴƴere a ami amande moƴƴere an ɗon a wonta dañde moƴƴere nden o tawi kam no andi ko wi kam andi ha joni ɗum ko konngol makko o wi kam baboyam aɗa andi ko addimi mbimi ala mi adda 84 mbimi de o wi kam so mawlude ari garete on almuɓe fof kala ɗo gonɗon garete oɗon jewta wuuro ngo garete mboɗo yiɗi yiide one kala e waktu 84 5 6 7 8 ha 10 95 16 janen udditen juma wona uddinen gartuɗen 97 puɗɗen yaade moldin nabi guillen ha hande eɗen jaha yo Allah yoɓon ɗum ɗo ko hunde wonde fayida so min jejjiti wona gueɗe ina wayno min ko miɗon min ballodira moɗon ko ballodirgol ngol ngakkat mi yejjiti mawɗo meɗen on ɗon ko mawɗo yaaduno e min mawludu no yaaduno e min uddirgol juma on ɓuftoyo ma e manda firguite hayre eyo wallahi ndeysan wallahi yo Allah yurmo yaafo tinnoɗen no moƴƴi ɓen ɗon fof koye pele jahanno e wallodirde e meɗen ha e mawɓe heddiɓe ɓe ha hande mawɓe no balla en nde ummiɗen nguy garɗen ha Pire oto men yani ɗon
ɓe mbaɗi ko délégation Baba Demba ummi Fouta min de kam min o ari ha galle men ƴewdemi tinɗen no moƴƴi mballodiren eko nafata en so tawi en ballodiri e ballade ay ballodiren ƴew hay ballade mbiyata ko ballanomi ay balliniɗomo o woni koye walludemo ɗum sen jogui wawɓe ballade yo ballano en soɓe ballanto en ko so ari wona balle e meɗen enen foof wona ballale meɗen wona ɗum noon ɓe ma ballo gandal ma ballo jangde ma ballo e addude ma ballo e haalde ma ballo e moƴƴinde ma ballo e moƴƴodirde ɗum fof ko ballade ɗum ɗo fof noon so tawi ballotoɓe ballima gaddini ballanaɓe ɓe ɗum wonata men ko ballal e gan sanga enen fof en ganat en keeɓi ballal ɗum waɗi ko mbaɗɗon ɗo ko hoto cikke koko famɗi ɗum waɗi min guilande nani min mbimi min sinno ko sagam ni mi wasat yewtude mi ƴeewa tanta o tan no mbaɗi ɗum ɗo hikka ni tan mbaɗen fatiha salatul fatiha tan ni enen fof koten par ce que ene yona eyo ɗum noon ko ndentintumi on ko wiyete ko alkhilafa wa shiqaq fof yo rente yimɓe kala kina mbaɗa yo nandir yo pamdir hoto lurodir hoto jeddodir hoto kala ko ganduɗa ina bonna dental men ne bonna wuuro men ne bonna galleji men ne bonna enɗe men ina bonna koddigu men ɗeɗo gueɗe foof en ballodirto hen ɗe gueɗe foof mbasa wonde hakkude meɗen ko heddi ko hasidagal hasodirde ndeysan min ceerno Samassa e ceerno Amadou Samba Oumar ɓe ɗiɗo no poftini me ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ceerno Samassa wi kañum hulani hasidagal kasito ɗum ngal hasittomo ngal o hulani ɗum saabu omo andi ngal ɗon hasidagal hay hunde ala ko bonnanta kanko kay o hulani ko kasitoɗo mbo saabu omo andi hasidagal kañum bonnanta ƴeew ka ɗo haala ceerno Amadou Samba Oumar cikkitti o wi kanko omo ñagono Allah haside wasa hasidade mbo hay hunde saabu omo andi so hasdema mbo ala ko bonnantamo kañum bonnanta te kanko hasdagal makko so hasdima neɗɗo wodata ko bonnanta ɗum ɗon tinnoɗen wala tahasad kadi hoto tikkodiren tikkere ummimi koye conférence joni toɓɓere arude min jiguino ɗum jiguino 11h ha midi no ha tisbar joni hen gummimi mais ɗo hasidagal e tikkodirgol so tawi ene woɗe ene meɗen ene wonɓe ɗo ɓe tikkodirnoɓe hay ɗo kadi kawa bunande onon guyna fo ɗon gandi en mbaɗal mawludo ha ene fusa ceerno Ali wiya kala tikkodirnoɓe yo jarrodir oɗon ko aada makko mais holko teskorɗen hen ko jangguingol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam teskorɗen nder wala tahasadu wala tabaghadu ko rewnen kunu ibadallahi ikhwanan almuslimu akhul muslim walla wonano hoto kasodire hoto tikkodire hoto ndumtodire hoto goppodire rasulu sallallahu alayhi wa sallam gayni haali tan o wi almuslimu julɗo o ala musidɗo dow leydi Allah ni sowona musidɗo makko julɗo bandi ko julɗo bandu kala o yi julɗo ko bandi ko almuslimu akhul muslim o toñatambo o jebbiltambo añɓe o bonnantambo hay hunde ɗum waɗi en tinnoto wasde tikkodirde yimɓe ɗiɗo goni e nder galle en tikkodiri moƴƴere Allah addanno e galle nde fof Allah taƴi moƴƴere nde moƴƴere nde darti kono nde ɓe gadi to ñawowo gonga o wiima kon tikkodir won e nder galle ɓe malikaji jippinoɗo yurmede ɗi natti jippade e moɗon kala nde yimɓe tikkodiri belditadi balɗe tati tikkere haadi koye balɗe tati donc imamu Shafi ko ƴoƴƴo kewɗo gandal wona tikkowo wona cekowo o meeɗi wirtade waji goto omo salligi galle makko takkusan wurne omo heño omo taaɓo on wimbo ye imamu Shafi'i ko an woni nafigue
aɗa wuji hoorema ha heewi ndiyam a taabo ɗeɗo taaɓe ha yimɓe mbiya ka julɗo aɗa fayi jam kono imam Safi yeccitaki ɓuuri continue fayi jama mo ƴetti juuli silmiɗi konngol ngol naate imam Safi nde o gayno huccite Allah o wi Allah wonmo birtimi joni o wi komi naafi mboɗo leppini waram ndiyam mboɗo taaɓo ha yimɓe mbiya komi julɗo so tawi ɗum umminimi gallam Allah ittanam naafikagal e yam ha laaɓa ceer Allah so tawi noon ko toñƴomi noon ko wi ko Allah artirimo e gonga kollamo gonga ha wiya gonga imam Safi joni balɗe tati jiyaɗo Allah o heddiri galle muɗum o ari o tawi imam Safi o salmini imam Safi bisimilla yandimo o wi min nde ma jafoɗa ɗuno kam ko jaam o wi bisimilla yo Allah ɓeydu jaam o wi a wi tawa miñanden o wi mbo yeyi o wi woodi konngol beddimani kono a yeccitaki a haalani a juuɗi kadi a wirtaki gallam ni kalanɗa kam hay hunde joni noon garmi tubandema komi toñƴoma o wi mi yaafimama nde julmi cilmimi a andi ko duwinomi o wi ala mi anda ko duwiɗa o wi duwinomi so tawi ittuno kam gallam mboɗo taɓo mbo fay juma ko naafigagal yo Allah ittuɗum e ɓerdam ha laaɓa ceer iyan kay ka balluɗomi so tawi noon ka toñƴomi noon Allah yo Allah artiri e gonga ay Allah artirima e gonga a ari tubande kono enen rendo meɗen est ce que no mbawi rasulu sallllahu alayhi wa sallam o haalino ballodiral o wiyen sil ko holi on man qadaka min kay mboɗo wawi finde subaka min natta arde e nder moɗon kono e goto mo ɓorno paade aɗa ƴeewa yi an kam ñas ko kewi mi haala ɗum gantu jaɓi maala hoɗo wan noon baba ara ɗum baba Samba Gaye e baba Samba Gaye wallahi ene jiwna mawɓe moƴƴu moƴƴu baba Samba Gaye rab tan o yetta o wiyami dadde mi wiyamo nam wiyam ummu jen wiyam i hoto paaɗen joni dadde Samba wi kam paaɗem ganaw ray jabbatu a jogui temen nayyi on saaha noon pour ndimba kam jaltina yam kalis satti no fewi a jogui temen nayyi miyamo jogui temen nayyi kay o yiyat hoto jaw suudu ma woni miyamo ommon nder o wi kanko yo waɗ tan o ardo min jaaha ndeysan min payi ganaw ray tan ɓe binde Mamadou ko jahowo gam walla ko jahowo nam e temen nayyi ceerno eɗen joguiɓe doyɗen joguiɓe ñentinɗen jogui daroɗɗe nurɗuɗe moƴƴuɓe fewɓe fewnoɓe yahanoɓe moƴƴere ɗum noon koɓe puɗɗi ko eɗe ɓe jaranno e moƴƴereji ɗo tinnoɗen jokken moƴƴereji ɗi en mbi joni so tawi yimɓe ndungtodiri hotoɓe peccu sikke maleyka jippinol yurmen o dartoto nattata arde noon ƴewtoɗon noon kadi koye men no feewi e wasde tikkodirde e wasde rungtodirde e wasde woppodirde e wasde waddude wone gueɗe taw wona gueɗe ɗe l'islam yamiri ko wiyete ko ballodiral a wertat junngo ma fewde e yimɓeɓe yimɓe bettodiro fewde e ma sukaɓe nani e gollo hen golle moƴƴe hen sahaji kala ɗo ɓe tolni ɓe mbiyami a ma jafoɗa min de min jettaki walla min mbaɗani ni mi wiyaɓe non min kay gonmi koye yafnade on ceerno Moussa Ba nane jooɗi mi haalnaɓe tan haala mawludo ara mbiyon min on hoto piye hoto mbaɗe hay pistine soɗon jaaha min nawa on soɗon garta kadi min gartira on kala waɗi kadi min mbaɗan on minen kay ceerno jettoɗe waɓe no ceerno Abou Samba Diop en tan e kaw Amadou en ɓe pose men teddi seeɗa ɓe wodda ko mbaɗi yimɓe mbawa yaade mawludo ɗum firti ko oɗon goto foof ina werta juuɗe mum ina tama ina totta ina wallodire ɗum ɗon continue e ɗum ɗon kadi e wallude ɓe ngala e wallude ñawɓe hen sahaji fof waɗat ko mbiɗon ɗo henna ko ballodiral ɗeɗo gueɗe fof ma mbatte hakkillaji tabarakallahu nde wonno nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi en yadul ulya hayru min yadi sufla junngo sakkigo ngo junngo fayengo ɓuuri moƴƴude ɗum noon yo Allah wallu on mbawon jeeyede e fawoɓe juuɗe ɓe mbason jeeyede e sakkoɓe juuɗe ɓe mi anda mbete on nani ko duymi ɗon ko an sen mbarima ceernoɓe ɗo duwade ɗum
Allah yaña arsigaji moɗon Allah yaña dañe moɗon Allah yaña celle moɗon Allah yaña jokkodirgol moɗon Allah yaña ballodirgol moɗon Allah yaña kadina ha hande jahodirgol moɗon ɗum fof Allah no wawi yo Allah waɗanu ɗum eyo ɗum waɗi basɗo e ñawɗo ɓeɗo ɗiɗo ngala ko ene cuurro so wona ko yimɓe cuurir ɗumen ɗum noon yo Allah hokke en no cuurorɗen ndeysan ɗo kam nan ɗo hunde seeɗa kadi par ce que ɗum fof ko moƴƴere mboɗon rek mi ari nguyi lawol goto aɗa andi nenam kañum kaɓeteɗo nenam kañum kaɓeteɗo tan so wona goggo Maymuna hay goto hay makko haydara garmi tan o wi kam Mamadou mbimo minam o wi kam Ablay ɗomi eyi Ablay ko jaho tan jaɓata joɗade ñahirɗo jaɓata joɗade watto mbimi a hoto yahata o wiye wuuro he o yahata de mbimi ne moƴƴi sinno ko guure goɗɗo yahatno ma wonanen probléme kono nen ɓa tan ko ɗo tan woni gacce mbo wonɗo saabu ɓe jaggani mo kanko ko enen ɓe jaggani ayi ko enen ɓe gondani wonanno probléme kay nanen mboye guure o majji ga o fayi ga kono ɓata koye nder ɓuure woni tan ɗacce mbo ɗum wonde kono ayi Allah waɗi hen sutura Allah waɗi hen sutura yahani hay nokku fof ko ɗon timmini ɗum fof Allah koko yoɓata neɗɗo kala nde cuurɗa bande julɗo Allah surma kala nde cuurɗa bande julɗo Allah surma ceerno ɗum ɗon noon alhamdulillahi rabbil alamin ɗeɗo gueɗe pop ko gueɗe ɗe min tongi ɗe min batte haqqillaji amen e moƴƴereji moɗon gila to wuuro to e fofof ɗum noon alhamdulillah eywa konngol golngol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam inna allaha fi awni l abd ma dama al abdu fi awni akhi Allah serata e wallude maccuɗo mum ɓaade maccuɗo ne walla maccuɓe Allah ko ballawomo tan ɗum noon yo Allah ɓeydu moƴƴere tinnoɗen e jannginoɓe ɓe wonɓe Fuuta ɓe mbiɗa yiya eɓe golla golle moƴƴe kadi golle nafooje en e minen nde wonno kala ko min dañi koye janngingol Qur'ana min dañi sabu ɗum min keɓe ceerno Souleymane Ly min ngala wasiya goɗɗo kadi so wona jannginde Qur'ana min mbaɗani meccal gol kadi so wona jannginde Qur'ana nde wonno mawɗo goto wi kam wona Qur'ana wiyete ko qur'awnuka e ko ballal ma ko hen woni ko wallal ma ko hen woni ayi ɗum waɗi wallude jannginoɓe gila e daɗɗanteje ha e bertanteje ha e ñaɓɓele haya ɗum ɗo pop kala ko neɗɗo jogani hen pellital Allah wallanmo waɗi sukaɓe nde gollo toon golle moƴƴe saabu hen sadia garat mawlud tan ɓe mbiye hikka won jofnuɓe Qur'ana galle kaari walla galle kaari ɗum ɗon wona ustandu e nder wuuro ngo ko ɓeydandu mawde e nder wuuro ngo saabu ƴeewa yimmoɓe ɓe rek ɓeɗo yimmoɓe ɓe joni eɗen mbawno addude yimmoɓe kono fof ko ɓesgu wuuro nguy nan ɗon jima من الأصوات والصدم على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائم العام بثابهم إن القرآن هو الميزان تعرف منه ما عريت من الأصوات والصدم مولانا على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بصورته إن القرآن هو الميزان تعرف منه ما هويت من الأفواه وتدنا ينام إن القرآن هو الميزان تعرف منه ما هويت من الأفواه وتدنا ينام إن القرآن هو الميزان تعرف منه ما هويت من الأفواه وتدنا وواجب طاعة الهدي مهابة
كاتبا الذي ياتي من بعد تغنى يدنا إلا القرآن هو الميزان تهرف منه ما أويت من الآمة والسلام نهار بنا دائما عام بعد تغنى نهار بنا دائما عام eɗen mbiyatno sukaɓe arɓe ɗo guila subaka ɓe wona ko goynaɓe arɓe ɗo joni ɓene kadi waka zalika yo Allah yoɓan en kawali en kaw fonde en kamɓe fof yo Allah yoɓɓe kadi ma Allah yoɓɓe so haaji Allah inchallah jokke golle noon ko haalate ɗo guila subaka ko pop ko yo en banni yen mbaɗiri hono ni ɗo noon ha guy tindoɗen ni tawa eɗen dardo hen enen pop addi ɗeɗo jime joni ɗe ɓe jimi ɗe inna alqur'ana huwa almizanu tarifu min ma hawayta min al aswaqi wassadami kawe eɗen gandi kay ɗon kadi seeɗaɗamaɗe jumani ɗon nurun mubinun ata nural mubinal holko addi ɗi leeruji ɗiɗi li irsadil ibadi tan addi leeruji ɗi ayi yimɓeɓe so tawi ɓe pewani tan ɓe jahani to nelaɗo ɓe jahani to qur'ana li irsadil ibadi jami'an rabbi allahu ɗum waɗi ɗo ɗo jooɗiɗen e gila en garani ha aduna firto ma fil bariyatu man lam tasqihi karaman sabu min nurihi rabbana yallahu yallahu en mbawa gaynude moƴƴereji Allah e moƴƴereji nulaɗo Allah e moƴƴereji qur'ana Allah en mbawa ɗum gaynidde ɗum waɗi mawɗo wi jogade ko ina yiɗa wona ngoɗele ma jamma wona ngoɗele ma ñalawma mawɗo wi yiyan ɗum dow leydi ndi sowona jiiɗa qur'ana jiiɗa nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sa yeehi to to wawajibun ɗa'atun haadi ma tawoy toon gueɗe ɗe ganduɗa ɗiɗo wiyata laysa nafun labudde neɗɗo kala ko mbiɗa mboɗe yiɗi ɗum ko jiɗɗa ko a ƴewat ko ɗum ɗon yiɗi sa yiɗi a yiɗat ko mo jiɗɗa o ko yiɗi ko e gan sanga nden gilɗi nafanma non enen ne ɓaade eɗen jiɗi Allah en jiɗat ko Allah jippine meɗen ko woni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e qur'ana ɗum waɗi en innude qur'ana o e almuɓe ɓe woni talamisul tawateɓe e duuɗe qur'ana ɓe tabarakallahu e dendagal masjidaji ɓe woni jamaji ɗi e jumaji ɗi ɗeɗo gueɗe pop koye darde meɗen e wallodirde hen en hen ɗum waɗi ɗum ɗo fof gaddorɗen ɗum ha mbawen hen naftorade e gueɗe goɗɗe sa yeehi jama ina yiɗi lampaji te oɗon gandi lampa jama courant jama kala joɓowo ɗum walla pewnowo lampaji jama walla cawdowo sajaduji ay lampa jama ɗon aɗa huɓɓa lampa ka ne huɓɓe aɗa heɓa courant o hoto fecci sikki kala nde gummiɗa ɗo gabruma nurɗat tan lerat tan e niɓɓitta ɗum noon ko nurɗinantuma gabruma nurɗinanma yeeso ma to paɗa to lakara to ɗum no hunde fof ne toppitede ɗum noon neɗɗo hoto aman sodde sajade sodde leeso sodde lampa jama hoto aman sodde gueɗe ɗon e fof ina moƴƴi hen e jamaji ɗi tabarakallahu hasul khaliqin nde wonno ken dañɓe koɗo te kadi kaw abou wasta tawon konngol yiɗi haalde ceerno moussa kadi wasta ko yiɗi haalde dutten konngol o ceerno o ɗum waɗi eɗen mbaɗa tan e ƴewde timminde kadi mbiɗen kadi yo en ballodiri ko ballodirten noon ko noon wala budde ɗum ɗo wona hen woni moƴƴodiren hakkude meɗen e gollodirde taw koye golle ɗiɗo hadisaji ko kaali ɗo neraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi masalul mumin fi tawadu'ihim wa tarahuhim annanidi ka masalil jasadil wahid isa staka minhu udwan tadaa lahu sa'ir al jasadi kullihi bi sahri wal humma ɗum ɗon en gandi ndeke hakkude julɗo e julɗo bandum hakkude neɗɗo e neɗɗo bandum ko ni ɓe poti wade ɓe poti wade kono ɓandu ni a yi ɓandu kala nde peɗelel gotel muusi walla ɗo setan muccuɗa hen ko dendagal ɓandu ngol fof tinata muuseki ɓandu ko muccuɗa ko ɗum noon no ɓandu tinirte ni enenne ko noon poɗɗen tinirde ɓandu sa hunde seeɗa muusi tan e nokku goto ɓandu ndu fof tinat ɗum noon firti ko enenne tinnoɗen kala ko muusi goto e meɗen wona muusu meɗen kala ko heɓi goto e meɗen wona darde meɗen kala ko woni gilli goto e meɗen ɓaade sariya haɗani l'islam haɗani yo won darde meɗen kala ko woni darde wuuro meɗen yo won darde meɗen kala ko woni darde imam o e mawɗo wuuro o e fewte wuuro ngo e ko moƴƴinte wuuro ngo ɗum yo won darde men enen foof ɗum ɗo woni
ko tabarakallah nelaɗo sallah sallam haali ɗo ɗum ɗon noon ko hunde fonde daranede o wi kadi qawluhu lil mumin al mumine lil mumine kal bunyan yasuddu baduhum badan o wi kadi julɗo e julɗo bandum ɗo o wiyani galle ma o wiyani wuro ngo o wima ko julɗo e julɗo bandum ɗum ɗo firti tan kala no jaaɗa e beddaji ɗi kala no jaaɗa e guri ɗe kala no jalɗa e dente ɗe ma hawre julɓe hono ma hen ɓen ɓe kawruɗa ɓe hoko bandiranma ɗum ɗon noon kadi goto pop yo jaggu hen ɗum waɗi julɗo so hawre julɗo bandum yo tinno o wasa ñingdemo o wasa yennudemo o wasa ɓittindandemo o wasa waddemo wone gueɗe ɗum waɗi o wi en almumin kal bunyan yasuddu baduhum badan o rutti kadi o wi en kadi almuslimu akhul muslim julɗo jebbiniɗo e Allah kala ɗo hawre julɗo yo waɗ on ko musidɗo makko yo waɗ on ko sehil makko yo waɗ on ko bandiko ɗum waɗi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam so haali ndiɗo konnguɗi o joɓotono becce makko o ƴetti pen makko fo e becce makko o wiya en attaqwa ha huna attaqwa ha huna attaqwa ha huna kulol Allah wonata koye ɓernde kulol Allah wonata koye ɓernde kulol Allah wonata koye ɓernde ɗum noon dekete ɓerɗe men ɗe mbaɗen toon kulol Allah ndentoɗen dendagal kaɗe ndenten dendagal kaɗe adda perguitte yo Allah wallu en eywa ɗum waɗi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi kadi kullul muminin min al mumina ɗum kadi o wi kadi ko haram o wi wone gueɗe julɗo watta ɗum julɗo bandum saabu ko gueɗe kaɗaɗe ko gueɗe karminaɗe neɗɗo so tawi a woni julɗo hoto ruf ƴiƴam julɗo bande woni neɗɗo ƴetta paaka ƴetta jaasi sappo bandum tawa koye toñangue walla yiwo bandum tawa koye toñangue neɗɗo kadi hoto ñaam jawdi bandiku neɗɗo yo rento ɗeɗo gueɗe pop ma dammuhu wa maaluhu wa irduhu ɗeɗo gueɗe pop neɗɗo rufata ƴiƴam bandum yiwota bandum paaka ñamata jawdi bandum ɗum fof neɗɗo rento ɗum tabu nelaɗo sallallahu alih w sallam ko dentinde ɗum ɗo henna sen timmini Allah en paami ɗeɗo gueɗe tan en gandanno holo rende meɗen e holno ballodirten e holno jehodirten fa tabarakallah ansul khaliqina padam mi tonga rek lawol gotol bon ko heddi ko o wi en e ɗiɗo hadisaji nurɗuɗi ina jona en e tindindirgol ina jona en e ballodirgol ina jona en e moƴƴodirgol hakkude meɗen saabu hakkude julɗo e julɗo ɗum waɗi nasalullah lana alkhayr wassaada walwifaqa wa taqaddum ñaago Allah subhanahu wa taala nde Allah waɗanten moƴƴere waɗanen ɓemtare waɗanen kadi jeeɗen e ardiɓe taw koye ardiɓe e diine Allah e ardiɓe e dañe fewde Allah subhanahu wa taala yo Allah rentinen dendagal woroddeji e dendagal ceerule e dendagal ganduɗa manan luure yo Allah longguinen peewal yo Allah woɗɗinen dendagal woroddeji pittali meɗen e woroddeji golle meɗen nde wonno worodde waɗata koye fittandu walla wona e golle ko fittandu miƴƴoto bonande terɗe ma jaaha golloya ɗum noon yo Allah wordiriren ɗen ɗon gueɗe pop bi jaahi sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗon noon yo Allah hokku en moƴƴinan en golle meɗen ɗeɗo gueɗe pop Allah ɗo Allah subahanahu wa taala newiɗo o ina newni ɗum kisal e jaam timmuɗo taw ummi koye Allah towɗo o yo wone amen wona e moɗon ko musidɗo moɗon biyeteɗo Mouhammad Niass so tawi woni ko feewi e yewtere nde yo Allah rendidinen so tawi wonen ko ooñi walla wonen ko woni ferguitere Allah ko jafro Allah yaafo mi yaafo on yo Allah waɗanen moƴƴere zahir e batin bi jaahi seydil wara Mouhammadin sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbi sa dañi koɗo ɓeyda hirande ɗum noon wona koɗo ari ko joom galle ari e galle muɗum ɗum waɗi mbiɗen yen dirtinɗo hen tottiten ɗum jaltaɓe Moussa o ƴeewa no tonguirta saabu kankone ko jogum hen konngol ceerno o kadi ma wot ko haali hen haade men artirɗuɓe konngol e kaw Abou ene fof mbasen heñade tan ina wawi maɓe tongan en sahaji Allah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh haqqillaji meɗen poti jurnade lukkiɗinade hen seeɗa saabu so wiyama ballodiral ganden jokkodiral nani hen so wiyama ballodiral ganden ko furankoɓe mbiyatno nden ko mbadden junggo e faandu woni mbadden junggo e faandu ko addu ko mami adda ko am ndentinen so wiyama ballodiral tan ganden haqqillantagal nani hen neɗɗo o omo jogo miijo o yiiɗa siwnude miijo ngo tawa miijo ngo wonko ene namni goɗɗum ene namni goɗɗum ene namni goɗɗum o ƴetta miijo ngo o resda ɗum neɗɗo goɗɗo miijo heen hokkamo haqqille goɗɗo o wawa siwnude miijo makko wadde sen ƴeewi so wiyama tan ballodiral ganden haqqillantagal wossodidde haqqillaji nani hen hokkodirde miijoji nani hen
so wiyama kadi ballodiral ganden dañal nani hen ko dañƴa ko dañi hen bande o dañi hen kanko o dañi hen bande o dañi hen bande ko goɗɗo so wiyama ballodiral ciftoɗen hanki yeru goto wonko ceerno Mamadou haaji ɗo o wi tugudere wonne heew wonne rewɓe heewɓe walla sukaɓe worɓe heewɓe ganduɗa ko woni tugudere ɓe mbiyata ɗum ko tugunde tugade woni koɗɗo rewɓe ndentata ene una a yiyat nden yummiraɗo goto mo am jibinani sotta gawri muɗum loota wiye ɗum ene yaa tugunde galle kaari en ƴetta gawri ndi tottawi sukaɓe rewɓe una ceɗanamo gartiranamo ɗum ko ballodiral saabi ɗum sen ƴeewi Fouta ene wiye tumbudu won hawru men ha joni kono i ganda beele yimɓeɓe ene gandi holko woni sababu tumbudu ko dañe potani won defoɓe wonɓe defata kono sukaɓe worɓeɓe fof kañumen ndendi tumbudu woturu so bottaji ñotti nawate ko galle kaari en sa ari a anda defɗo andamo defani anda defɗo cafdi anda defɗo ñiire buna anda defɗo lawɗu wiire tan ko boluji moɗon nani fecce yimɓe joɗon ñaama ɗum ko ballodiral saabi ɗum ko wattodirde saabi ɗum wadde ganden tan so mbiyama yen ballodir walla sen cuɓima toɓɓere yen ballodir ko eɗen poti wallodirde goto meɗen fof ɗo heedi ɗo no wawi wallirde bandiko ɗo no wawi wallude bandiko tinnodiren no moƴƴi ganden ballodiral ken fotɓe wallodirde sen ballodiri tan gueɗe meɗen newoto saabu no ceerno Mamadou haaldini hay e ɓuran ene haala ɗiɗi wonko 50 sen ƴeewi kala ɗo wiya ɗiɗi ko dental noddi ɗiɗi ɗi saabi ko oɗo ngallo tergal so arani ngala wawa yaade ngal ga arani ƴeewan tan e guici ɗi sa muɓɓi yitere wotere ko wotere nde tan yiyata kono nde yiyata ma won ko nde yi ronko laɓɓinde kono kanje ɗiɗɗe fof sa fertiɗe kala ko ɗi jima ɓuuri labtude yeeso ma wadde eɗen poti remtude eɗen poti wallodirde ko alay saago ballodiren saabi kadi eɗen wiya yen ballodir ko kala nde yimɓe ndenti ballodiri tan kala ko ƴetti kala ko ƴetti poola enen sukaɓe walla onon sukaɓe mboɗo wasi on tan minen do min gari de wonko min tawi ko wonko tindinmin ha heewi wonko jangguimi hani mbawi wondude moɗo nde min gari nde min tawi ko ɓeeɗo kaw Moussa en Tede Samba Diallo en kaw Mammo en kaw Ama Sikka en ɓen goni ɗo mawɓe kalir faalen ɓeeɗo kono ko kewanno nden ko Mamadou Moussa en Abou Diobe ko kewanno nden ko sa ari a andata oɗo kewnuɗo beele mo jogui wallo jogade saabu minen min tawi woni kewuji emin gonde mabɓe min goni sukaɓe neɗɗo kewna ala hay dammuwol walla ala ngaari walla ala maaro ala dewlin kono an koɗo garɗo o e nder notitiɗo e yangue o a andata beele ko kanko waɗi ɗum ɗo walla ko sukaɓe guynambata ɗum ɗo saabino ɗum ko rentude saabino ɗum ko jogade haqqille wawde wallodirde wadde enen poti rentude ene poti wawde wallodirde ɗum ɗon kewo waɗe yimɓe ñalla hen ñaama jara kalisi fiye ɓe ƴetta kalis o kamɓe goto mabɓe totte kalis o wiya jog ha yimɓe ɓe foof koota kamɓe on kedi jogi desnonoɗo kalis o arta joom kew o wi ɗum ɗo bande ndendinanma nen saabi ɗum ko jaggodirde saabi ɗum ko wallodirde saabi ɗum ko rentude wadde enen ganden ko cuɓiɗen ɗo helmede nde cuɓiɗen nde eɗen mbawi kala ko neɗɗo weela hen ne wawi sañde hen saabu adande junggo e fandu addu toon nannu toon mi adda toon mi nanna toon so nanni toon fowrinti a nokkat tan mi nokkat a wawa sernude ko ɗum ɗo gaddu ko ni wano kono so rendi tan woni e nder fanude a nokkat hen mboɗo nokka hen ko wona ɗum ko yettude ceerno Mamadou saabu ko neɗɗo eɗen mbawi wiide ko ganduɗo eɗen mbawi wiide kadi ko guiƴƴiraɗo eɗen mbawi wiide ko jaadiɗo eɗen mbawi wiide ko neɗɗo mo mawni kinaki saabu woni wiide ko guiƴƴiraɗo en jaade e makko guila enen koye meɗen eɗen jangga kanko eɓe ummo pete eɓe tenoya eɗen kawra e mabɓe caski duude walla caski hakkude piɗe nguy ɗum ɓooyi kono noon nde wonno omo ƴeewa ɗum ɗon omo reena ɗum ɗon Allah hokkimo ko o ari kadi o jaaɓi lesikinade kala yonta garɗo omo yaada e mumen kala ko noddira kala ko guy noddirimo omo daro o darde no foti hen darade o waɗen ko foti hen wadde
sukaɓe ɓeɗo ne jogiiɓe nde ngal ɗo haqqilantagal jogiiɓe nde ɗo feere jogiiɓe nde ɗo yiyande ha daari hen ɗo jaɓɓi ɗo ko ɗon tan jaɓɓi ko ha Ibrahima mbiyanno ton so doole donki yo doole kebbo wadde doole donkiɗe joɗɗiɗe woni baɓen kawam Abou Dierab en bawam Demba Gueye en kaw Amadou Dierab en kawam Oussa en kawam Amadou Sikaka en jooɗiɓe hankkadi ɗaldiɓe minenne min gaari min ɗaltiriɓe emin gandi ɗe min pawi kamɓe eɓe gandi koɓe doodi ko woni holɗum Allah jarama noon eɓe jarama wona ɗum komi totta ceerno Alassane so tawi wonko wawi hen ɓeydude walla haade meɗen tottude ceerno Moussa tawde kañum ari tawtorama ko wi ɗon tan yewtere nde waɗi fayida saabu o hay sinno arino ɗo hewɓe ganda baɗona fottinano ari ɗo kono wonno omo tagana tawtorede hen o ari kankone ko ɓiɗɗo guynajo kankone ko ceerno kankone wonko andi ko titode haaletende o ɓami hen rippude omo wawi hen ɓeydude hay sinno Mamma Niass arani kanko arani enen wonɓe ɗo ɓe goto meɗen tan ne wawno yewtude hen saabu so wiyama ballodiral goto meɗen foof ene jogui kono wawi hen haalde Abou Diop en Mamadou Moussa Kébé en kaw Moussa en kawam Deron Samba Diallo kañumen foof goto he meɗen foof ene jogui ɗo kono wawi hen haalde ko wiɗen tan enen foof en jettama kono mention spécial e sukaɓe dariɓe juɓɓini oɗo ñalawma sukaɓe dariɓe lomti mawɓe lomti jignaɓe lomti kawiraɓe wona jamma wona ñalawma sukaɓe enen daari ala fof ɗoɓe natani ala fof ɗoɓe jaata ha ɗum ɗo wawi wonde wadde mention spécial eɓe jette eɓe jarne eɓe mbiya noon ɗoɓe nangui ɗo yoɓe nanggu ko ɗon tan soɓe ceeli tan ɓe ori ɓe majjat wadde ɗoɓe lawol ngol ɓe ndewi ngol yoɓe ndewgol ko ngol ɗon goni lawol te inchallah kala ɓoɓe poti yadude hen maɓe jawta hen Allah jarama noon on jarama o yaltani kadi e birro o woni e ɗiggere nde woni moƴƴere nde kono e mbaɗa ɗum tan morlel jiire o wi hen taawunu tongumi ko o wi ko hulqun azimun neɗɗo wawa wallude te ala jikko tedduɗo ɗum salah sallam wi noon bila hen taawunu neɗɗo wawa ɗum dañde sowona o funna woni ya'anisul hubba hakkude muhajirin en wal ansar mi tongi ɗum machallah o wi hen taawunu hulqun azimun ko jikko mo ganduɗa hen min kam mi wawa ɗum mboɗo wawi tottudema haalis mboɗo wawi feccudema hen jawdam e maaro e gawram kono rewɓe ɗiɗo yoɓa tato mi acci hen goto le ɗiɗo min kam ɗum mi wawa ɗum ɗum ko sahabaɓe mbawi ɗum machallah ɗum kadi andini hen ɗum machallah o mbiɗa kadi machallah taawunu ene funna e nder ɓernde julɓe ɓe woni qulubun nasi o yuhaqqiqu l umami al izza wal quwa ɗum to ngo wi ene funna gilli woni yidde e nder ɓerɗe yimɓe ɓe machallah kadi o yuhaqqiqu ina totta ɓe lel umami wonande ngon leñol woni nguy ene nguy ganduɗen ma totta ɓe quwa woni hen sembe so tawi enen ballodira tan en dañat sembe mi dañi ɗiɗi mi ƴetta gotole mi rokka mala goto ɗum ko sembe ene jibina kadi wal hayri woni moƴƴere wala izza kadi ene jibina kadi teddugal an dokkuɗo o ma teddugal ɓeydo e ma eyyi ɓe mbiya henna tedduɗo mo teddani wawa teddinde tedduɗo tan teddinta woni ko mbiyami ceerno Mamma Niass ko machallah konko on wawi teddinde ko mbaɗo Alhassane Kébé mo ala gandal ala haydara kala tomin tawdiri wiyete ko da micro nani walla duwo wanni ɗum machallah alhamdulillah rabbil alamin neɗɗo wawa rokkirde ko ala jenden heccangi tan mi haalnima ɗo e inde Mika joni e mbaɗa en tongatan machallah toten ceernajo kadi a haali fi ilal hayrati woni golle moƴƴe Allah haalni en kowoni holɗum woni fi ilal hayrati o wi henna wa ja'alana ahimmatan yahduna bi amrina wa awhayna ilayhim fi ilal hayrati wa iqami salati wa ita'i zakatu wa kanu lana abidin taawun juulɗo e kefre fof foti hen kono birru e taqwa ko juulɗo o tan jeeyi ɗum tahi ina itti to juulɗo inna allazina amanu wa amilu salihati ko rewi hen inna allazina amanu allahum jannatun tajri min tahtimul anhar kono on ko juulɗo tan jeeyi ɗum kono kefero ala hen kefaro no waɗa solidarité kono wawa dañde waɗa amilu salihati kono ala amanu woni iman billah amanu woni aqida amanu woni tawhid on ko juulɗo tan jeeyi ɗum kono alhamdulillahi rabbil alamin Allah waddi en machallah e gomɗum ɓe kadi ma eɗen golla moƴƴe ɗum ɗo ko mbiɗa hen o ko hoto yimɓe jawɗum ɗum ɗo hen hay goto andani foti basore hay goto andani foti a faami ko mbaɗmi hen ko goɗɗo waɗi hen timman hay temedde ɗiɗi kono holɗum waɗi timmi temedere ujunere ko an waɗi hen o waɗi hen o waɗi hen ɗum
ɗum woni taawun ɗum woni tadamun ɗum woni solidarité kadi hen mi waɗi souligné goɗɗo kon al ictisadiya mi morlatan machallah ko kalɗa hen ko ɗo ha joom gasata e kalima tayni woni al birru wa taqwa ɗo ha ɓawa joom gasata a waɗi souligné kadi al ictisadiya woni économie mbiɗa hen enen fotonkoɓe machallah hatta ɗo Dakar a yiyata daña hande jangge walla daña inde fodda ƴetta 1 million walla ƴetta 500 walla 800 mille a faami de fof monna ɗum e ñalawma goto machallah ɗum so tawi hen wonto madɗe no banggue goɗɗo walla hen remoɓe ɓe so cooñi ñebbe ɗe walla tamate ɗe hande en ndendini 1.2 1.3 men machallah ujunere men en mbaɗi salle fraude goto en mbaɗi hen soble en mbaɗi mofti toon ñebbe men en mbaɗi toon ɗum hitan walla lebbi jeegom ma won million ngaji ɗum an haali machallah ɗum woni ictisadia woni hal woni solution famide probléme so waɗi tan solution waɗat solution on noon wona hay hunde Allah haali ɗum machallah Allah yamiri noon ko tongumi ko ene heewi machallah kono kadi temps o ari famide o wi hen yo awanu sahabatu kadi wi hen yo awanu ina wallodirtuno sahaba kon sallllahu alayhi wa sallam sahabatu woni sahaba makko fi kathirin min al mawafiqi faqad sharaka sahibahu fi l bana'i l masjid wal hafrati l handaq aw gayri zalika wa kadalik famide kon sallah sallam on wallodirtuno e sahaba makko ko nande liggade masjid konko wano jooɗa tan ma wasa liggade kono o wallodirtuno e mabɓe e junngo makko teddungo machallah wadde fil bina e masjid woni maade suudu Allah ndu kadi ande handak asetende kono o nani hen junngo makko hatta sha'atan ne ɓe goni e ɗanngal mbiɗa hen noon famide ɓe kirsi dammuwol o hirsi o hutti o wine defa konko machallah o añi wadde yaafus o wi inchallah min tenoyta min rendinta leɗɗe ɗe ɗum fof jangguinta en tan machallah ko taawun jangguinta en tan ko wallodirde jangguinta en tan ko tottodirde junngo goto mi gaynoya to hen to haalde to mbiɗa hen no machallah al yadul wahid enen fof en poti wonde junngo goto o wiɗo henna فيما بينهم وفي الخيرات والعبادات وكثير من الأمور الحياة الحياة لذلك كأنه كالبنيان مرصوص أي والعبادة وناتن دول الله تن وني بالندرال وكثير من الأمور كنا بالندرال كنا هنا كنا فيزيك أفهمي ده نبض رفع ما شاء الله أرواح ما هيسوق تيم بدي أورناس ماكم ملامو أفهمي لهم كي بالندرال أنني هيسوق على لهم كذي هيسوق وصو ما قوتهم مير تاكمني alhasan machal tinnoɗe e nguyi walla ɗum ɓuri kam tinnade e nguyi hande naboɗo han alisal hande mo jogui conférence guinaw ray oustal mahamad wat hande mo jogui conférence omo teddine kam ɗum mima aa mi wawa yaade an tan nguyne hewna min ko nguyɗo kaale machallah nani qala rasulullah sallllahu alayhi wa sallama o wi almuslimuna yadun wahid famide ɗon ñandinɗa konngol ma almuslimuna yadun wahid almumin lil mumin kal bunyani yashuddu ba'duhu ba'da machallah ndaw haalata nde kon sallallahu alayhi wasallam ndaw haalata oɗo hadis ni o waɗi junngo makko ni o julɓe ni foti waɗe ni foti nanngodirde mbiɗa hene machallah so hunde muusi an e ɓannuma won noppi ɗi yetata ɗantako ɓamide hunde ko ɗantako junngo ɗantako waɗi ɗum woni solidarité enen guynaɓe ɗon machallah enen sokaɓe guynaɓe machallah tinoɗen machallah ɗum ko hunde famere tan inchallah won ñaago Allah ne nawaten ɗum ɗo hene machallah hene dernier sorano walla grand théâtre inchallah a haali o kadi uslub belɗumi machallah pour woni méthode mo ganduɗa hen ene gummoɗo ene jaaha nguy ene jaaha banggue goɗo machallah ɓayɗo ko dawatul islamia machallah wona ɗum to foti haalde an gandal ma e nafoore ma wona ɗo ɗon foti haalde ene foti dirde gounas ene foti diwde ha France machallah États-Unis New York Londres machallah min ñagol ma Allah dal juna ko balle ma ene altawtere o hikka mo wori kadi machallah tawɗen duuɓe kitale bam men baba abou keɓe ndaalu junna gurdam makko ceerno ali kadi machallah Allah ɗo watta kadi gurdam ha juuta inchallah en ɓooya wadde ni inchallah onon fof ɗo jarro jaafo noon ko jolfo kaalo ani jaafoɗon e fularo yahani ma jaafoɗo feewi wonko jiɗimi yaltinde e ɓerde walla e hoore nde machallah kono ɗemgal jaɓata a faami ko jiɗmi haalde ko jiɗmi yaltinde ko ene heewi machallah fof noon koye ictisadi machallah walla e nguyi kono ma taw ni Allah hoddirni e yam aqulu lakum assalamu aleykum wa rahmatullah in uridu illa al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib
والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وعديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاد حتى أتاه اليقين. صلى عليك الله يعلم الهدى ما حبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. شغل يتلو الله جل إن ولاد محمد صلى الله عليه وسلم سيداد ديوتد على سونا الله سيداد نولاد محمد صلى الله عليه وسلم ko maccuɗo makko kadi ko nulaaɗo makko e seedaade kadi annahu ballawa risala o yettini nulal ngal o addayta al amana o timmini hoolare haa timmi o laaɓani mana leñol ngol reedu o huncani en niɓe ɗe ko niɓe keefiru wonno o wattani en ɗum annoraji yo Allah yommo moƴƴere kanko e sahabaɓe makko. Kala hande ko woodi e ko daña e bange deejal e bange peewal e bange moƴƴere e bange ballodiral e bangeji fof ko kanko haɓa sallallahu alaihi wasallam. Sabu so wonano jihaadi mo waɗi o miskino heɓata haqqi muɗum jogiiɗo doole o tettanno tan fof hollo doole daro hollo doole walla ala laamu ngu ɓurɓe doole jogiiɓe fehlaji ɓe ngara mana ha joni an mo ala hay hunde mo ala jogitaari o ɓe kefta mo jogiɗa ko fof a jeeyata debbo ma a jeeyata ɓiye a jeeyata jawdi ma a jeeyata ndimagu maɗa ndeke eɗen mbiya yo Allah yoɓnuraɗo sallallahu alaihi wa sallam yo Allah yoɓ sahabaɓe ɓe min ngari min tawi on oɗo alhaali e alhamdulillah yettode wodani Allah kadi min jettani on Allah ha no feewi e gardugol mawɓe men ɓe e ceerno men ceerno Mahamadou Niass kadi onon kadi sukaɓe dariɓe rewɓe worɓe yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah hokku on sembe Allah hokku on tiidre e wadde ko wayni e kala hitande fof ha yaaja ha jahon nokkuji mawɗi ha yaaja ha seren ɓe mbattayade mbaɗa dawa ha jetto e gure fof ha yetto e tegnan ma wuri meɗen nguyi machallah. Min kewani arde ɗo min tawtore ɗum hikka min ngari eywa eɗen jetta Allah no eɗen jetta Kalidou Fall o kañum hirjini min e gargol he machallah. Min tawi ɗo no mbaɗi toɓɓere nde haala ko atta'awanu alal birri wattaqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwani. So tawi en gaddi ta'awanu alal birri wattaqwa en gadda kadi ta'awanu alal ismi wal udwani nde wonno kanji ɗiɗi jaadi debbo e gorko jaadata nangue e lewru jaadata eywa kala ko Allah tagi waɗi ko isnani machallah ko kallon ko mon ko min tawaka wonen ko min tawa fo kalton ko wallodirde machallah Allah yonto qur'ana بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وهو خيرا وأعظم أجرا صدق الله العظيم. الذي أنت قرآن وأقيموا الصلاة ndaro ɗe njulu so yonti ndaro ɗe wa atu zakata so tawi on dañi ko ɗon gaskira ko gaskirton ko timmi mana ko askini jooɗima ha woni hitande on ndewa ka ñamale dokke asakal machallah ko rewi wa aqridu llaha qardan hasana ñamle Allah ñamande moƴƴere ɗum woni mana wadde nde waɗira sibi Allah nde ɗum woni ñamlude Allah ñamande moƴƴere wa aqridu llaha qardan hasana o wi kadi wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajidu inda Allah huwa khayran wa a'zamu ajra. Tinnoɗen enen yimɓe ɓe daroɗen e gollide moƴƴe
moƴƴereji no ene keewi gasata kala ko mbaɗɗa hen ko atta'awun surtout ma e nduɗo lewru korka tinnoɗen goɗlen hen moƴƴereji tinnonen ballodiren hen ko ɗum woni ko nafata en eywa neɗɗo so yiɗi hebde moƴƴere Allah wi to Qur'an ko lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Onon yimɓe ɓe on mbawata hebde moƴƴere nde so wona nafgon ko ɓurɗon yidde e nder ɓerɗe mon ko nde nde keɓatan moƴƴere. Eywa noon neɗɗo so tawi a woni aduna tinno daro kala ko dañƴa rende julɓe ɓe kala ko dañƴa wallodiri e julɓe ɓe hay ɓe gona julɓe ɓe ka tinno ballodira e munen nde wonno moƴƴere nde wiya ko julɗe tan yo moƴƴu wiya kefere tan yo moƴƴu ala wiya ko neɗɗo fof yo moƴƴu tinno moƴƴa tagore nde neɗɗo noon kala ko ñamluɗa Allah neɗɗo wawi ñamlude Allah ala ko mbaɗanɗa hoorema gittuɗa mbaɗɗa mbaɗirɗa sibi Allah ene ƴeewa Allah kene lomtina aywa ɗum woni wa ma tuqaddimu li anfusikum kala ko gardinɗon e koye moɗon gollanɗon Allah gollirɗon sabi Allah min khayrin e ummarade e moƴƴere tajidu mayon taw ɗum to Allah to tajiduhu inda Allah mayon taw ɗum to Allah to o yoɓa jobdi o sowa ha heewa ay ɗum ɗon wa huwa a'zamu ajran ɗum kadi ɓuri mawdude kala so yoɓi ɓuri mawdude e kala jobdi eyyi eɗen jiiɗi jurnade haala he kono ene wayno waktu o yoni machallah onon sukaɓe on tinnima on darima kala darde ceerno Moussa Demba haali Alassane Amadou haali ceerno Mahamadou Niass kadi haali mawɓe kadi kaali Allah kadi seedima yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah ɓeydu sembe yo Allah ɓeydu bawɗe yo Allah ɓeydu udditare Allah addan en yaajede nde wonno Allah so addi yaajede yimɓe fof keƴat hen ɗum noon ko ɗum jinnomi haalde mo yinno junnade ko jinnomi haalde hayo kono noon waktu o rokkani ɗum noon mi salmini on mi juurima on mi woni assalamu aleykum wa rahmatullah kala o feewi koto Allah kala ko boni ko ɗum min o assalamu aleykum wa rahmatullah min gandi so jeyani min janggo oɗon mbawi joktade wuuro ngo tinoɗe noon mboɗo heewi wiide hay goto ummata ko bange goɗɗo Allah ligganno nguyi kono ligganto koye mo nguyi minen nde min mbaɗi hen komin mbawno heddiyanka tan ko min noto min mbaɗa persante e ko ñalɗen ɗo haalde ko tinnodirde e wallodirde ko ɗum tan woni mana nde solution sen tinnodirani en ballodirani en jiɗirani hay hunde en pewnata kamɓe sukaɓe noon min de mboɗo yana Allah ene laaɗo mboɗo yonaɓe saabu ko kumisi ko feewi joni ɓe meeɗani woppude lawol nde wonno no fof ɗo gandi ko enen joguino hunde fof noon ene waɗi happu ɗo haɗata nde min mbawi nde ko minen e mboɗo sikki meeɗani wiyede a guynaɓe ɗe jeehi garti kaaɓi walla guynaɓe ɓe jeehi mbaɗi ni alhamdulillahi rabbil alamin Allah dañal amen e basal amen fof haaɗi koye nder amen te hay goto ne meeɗani ummade ari wimi mboɗo walla nguyi so wona ɓi bindugue o on nde ko sagata ne teddini on ne horsini on ene yiiɗi on tawi ko diwe nguy ko ne heewi ɓe guynaɓe ma nde nehi jeehi gartani ne heewi kono jeccitiɗo en ina wayno guila kumisi ɗen feewi joni ala mana nde garɗo wimoɗo waɗi on assuré foof guila e transport hay ko nawton hay ko garti toon ko enen tan ɗum noon tinnoɗe jokkodire e enɗam hande ko sagam itton commission goto on yahata ko ƴewde mana nde mo jaɓata notade nguyi kaldone mumen ha nandi toon wona piggal
wona ƴattoɗe wona haare sabu ko ɗum tan nafaten ɗum tan nafaten sa yi hande mi ari ko Allah e nelaɗo mum Allah nawnim garmi an aɗa andi no gardumi ɗum noon mboɗo ñaagui Allah e ko heddi ko wonde so yonti jehen jaaden sabu neɗɗo yo yettu Allah neɗɗo yo yettu Allah hande wonɗo guiƴamen mbawa yaade jama minen alhamdulillahi rabbil alamin eɗen mbawi yaade jehen garten eyyi en defanoma ko mawɗum jetten Allah sukaɓe noon mettani ardade ɓe mettani ardade ko sukaɓe sagataɓe wawɓe liggade yiɗɓe liggade liggotoɓe noon mboɗo yettaɓe mboɗo duwanoɓe e Demba Gueye neliɗo wino salmina on oɗon gandi ko enen mo gonduno kañum wona gaɗo ñagoɗen Allah oɗo conférence e conférence uji paaɗi yo Allah mana nde artimoyo Allah no wawi ɗum in sañi ɗum yo waɗan en o yejjitani en de o yejjitani en de ɗum noon e waktu o yoni haala ka ma ande nane heewa mboɗo salminaɓe ono sukaɓe guynaɓe e mi yi yo gille moɗo e am saabi goto mum fof so yi kam ne heppa ko waɗata ɗum noon minnene no mbaɗon amni ko noon mbawi moon kala ɗo guynaɓe mbaɗata persante so mboɗo wawi jiɗmi ko yettade ɗon calmodiren ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullah so tawi aɗa lelno konngol timminire makko ɗum noon en calmini Abou Samba Diop no feewi sabu eɗen gandi haalirde Pindi TV mi wiyani Pindi radio piindiji ɗiɗɗi fof nanɗo ɗum noon koye darde makko eɗen gandi enen makko gondi to Pindi to hen en jii darde makko toon e gilli makko toon e baɗe makko toon yo Allah yoɓan en bo kankone e Ablaye Moussa Kebe gonande en toon to radio Fulɓe en keɗima banda denos mbo waɗi o saabu min o neldi kam ɗum kankone kadi en beltinimama surtout nde o addani en portele ceerno men ceerno Ali Kebe so mi yawti en calmini grand meɗen nanɗo hen hono mawni meɗen ceerno Hamidou Niass ummi koto woɗɗi kono ay o ari ay oɗo noddo kam ɗo joni hanki minen ñaldi conférence woni Mamadou Diallo eɗen gandi présidence to woni guila subaka ko bindoɗomo jogui yam rendez-vous ɗum noon somi ummima joni somi hulano ni mi yahat tan mi wiya ceerno yo juul noon min mi yaha par ce que ɓaade ɓene nodda ɗum noon mi salmino noon foof mi juurima on alhamdulillah ceerno men ceerno Demba ne ari tabarakallahu o ko ceerno jangguinowo Qur'ana to Fuladu to ummi ɗo jangguinta Qur'ana ɗum noon jaltaɓe totten ceerno men ceerno Moussa tinɗan duwanoɗa en tan ala min hankkadi min gayni hen nde wonno Allah walli min somin jii goto e moɗon komin ponno wadde hayso amin mbawi so tawi min jii goto e moɗon yonat min kadi so yoni min yonirta min ko jongol l'islam nde wonno ko ɗum ɗon woni ko awa e meɗen guila e ceerno men ceerno Souleymane Ly ha yetti ceerno men ceerno Ali ɗum noon tinnoɗen tan jaggodiren ballodiren jehodiren ko haala ɗo ko yo Allah waɗ ɗum nafoore so ɗen fof naftorɗen bi jahi nabil Moustapha sallallahu alih wa sallam bismillahi rrahmani rrahim caggal yettude Allah julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ka Abou ɓiyendulimi caggal yettude Allah ina yetta Niass woni Mamadou caggal nde Mamadou ƴetti daba muɗum addi ha e damal galle wi kala ɗon jiɗɗa yaade e nder wuro he e ɗo jiɗɗa yaade ko fate batte kewuji wuro ngo daba nanɗon ko daba ma ɗum noon eɓe ñagono Mamadou Niass Allah nde Allahu lamɗo yoɓata ɗum ngal ɗo teddugal ngal waɗi yo Allahu lamɗo teddinmo yo Allah siftonmo no siftorima ni mamma noon woppani hay goto koy wona e ma tan o kumisi wona e ma kadi o haaɗi ɗum noon emin eɗen ñagonomo enen foof Allah enen ɓiɓɓe guynaɓe eɗen ñagonomo Allah an woni témoignage oɗon eɗen jaada Fouta hitande foof aɗa andi ko waɗat toon ɗum noon ñagaɗoɗen Allah yo Allahu lamɗo junnu ɗum yo Allah mawni nde ɗo darde ya barke Cheikhna Ahmad Tijani salatul fatiha laabi tati ya latifu laabi jeena ayatul kursiyu lawol goto alam nashrah batnene qul huwa allahu e mawudatayni yo Allah jaɓan en yo Allah yaafo en yo Allah waɗan en moƴƴere kala moƴƴere wonde hen yo Allah waɗan en Allah moftan en toon ha Allah adda en to
firɗe poɗɗen yaade to bi jahi seydina mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam yo allah waɗa udditare waɗa yaajene waɗa arsigaji ɗi arsigaji mawɗi ha yimɓe mbatta wadde ko ɓuri ɗum ɗo bi jahi nabil moustapha sallllahu alayhi wa sallam bisimillah bandiraɓe oɗon keeɗi ko mbiyaɗon yen mbatko mbatte hen haqqille kadi mbaɗon ɗum timmi noon اللهم صل على سيدنا محمد حق قدر الله لا اله الا هو القيوم لا تاخذه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الم نشرح لك صدرك توتم بشار ما تمي ناس تمي اللهم اسنا عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم نجنا مع الناجين ولا تهلكنا مع الهالكين واسترنا بسترك الجميل الله بقانا وبقاءكم أحسن الله أحوالنا وأحوالكم وجعل الجنة معنا ومأواكم ضام الله علينا وعليكم نعمه ظاهرة وباطنة فتح الله علينا وعليكم فتح العارفين وفاض الله علينا وعليكم من بهور فضله ورحمته وقانا الله إياكم سترنا الله إياكم في الدارين اللهم بعد بيننا وبين المصائب والأحزان والأمراض كما بعدت بين المشرق والمغرب يا رب إنك على كل شيء قدير وافتح لنا كل باب كنت فاته للسالحين من الخيرات يا الله أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسير وكلنا يا رب في كل الأمور فمن يكن كذلك يلقى يسر يا الله لا إله إلا الله ملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين تقبل الله رب الناس دعوتنا مما نحب به بجاه ياسين سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب.